Oh, alhamdulillah nge oppama nge tiliki on ji tereniki hande oppiɗo nge oɗo an o won docteur magge on ji ona ayo hande alkamisare eɗen goni ona ayi ayo omani dari ɗon kanko won docteur o kanko oppinge hande alkamisare 15 janvier aha noga e jeegom jawri meɗen ɓaleɓe hijira ujunere e temeɗɗe 409 jeɗɗiɗi ayo ɗon ka ne wirnori en seeɗa ayo debe e jeɗɗi engeni ɗon enge yaha ayo on ji fulɓe ɓe to annina on jiɓe ɓe fuu no to alhamdulillah ƴeewe jonka fa woɗa nagge do ana oppe fa daɗa on ji